acca non ɗon bandiraɓe e musidɓe tedduɓe yewoɓe e yawo habride Pindi TV ko salmude wona e juurade moon e weltanade moon kala saaha to gonɗon eɗen goniri ɗon min calmini hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni e noɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama kono kadi en calmini kala dawowo ɗo e nder Pindi TV guila technicien ji ha e monteur uji kamɓe foof ɓe calminama ɓe beltanama ha woni gonga kono haade nden ko salminde galle Cheikh Ahmad Tidiane Ba toon to Madina Gounass kamɓe foof ɓe calminama Touba Tiwawon Ndiassane Layen kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama ha woni gonga en calmini kadi yeeɓoɓe Pindi TV waɗoɓe commentaire Pindi TV kala émission naddo oɗon jeeɓa oɗon mbaɗa partage oɗon mbaɗa commenté on calminama on juurama on beltanama son jii ɗeɗo jaleɗo noon gandon hannde komi beltiɗo son jii ɗeɗo jaleɗo noon gandon hannde jewnonoɗo arti woni ceerno Mody Aydara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kala o ko iwata kono kadi ko ceerno soyne yiiɗe yotte e jaɓɓe hoto yewne ceerno Mody Aydara tanum nelaɗo assalamu aleykum. Aleykum salam Khalil wona anglais wiya isbak de ceerno isbak ceerno Mody arti mi salmini kala daaro Pindi TV mi salminima no fewi mi salmini technicien uji foof kilifaɓe diine kala to ɓe goni e leydi Sénégal min ceerno Mody mi salminima. Première question woni yimɓe foof mbi to ceerno Mody wonno eyyi Khalil commune an ko tan ceerno Mody koko jogui almuɓe kam bonnoon jillu kam ƴeewoynode almuɓam partout kono jillo ko juuti par ce que min appel aji banggue fof mi heeɓi hay mawɗo temin ko muusimi an hay mawɗo galle o suusa haalde saaha foof to ceerno Mody wiya woni o wiyata saaha foof to ceerno Mody appel aji Europe Amérique Afrique ala fof to appel arani to gandal ceerno Mody joni noon tawde aɗa ɗo jooɗi haalan yimɓe tun gonnoɗa eyyi gandal ceerno Mody kam Khalil kono waɗirte ni ɗo e Pindi TV aɗan gandal ceerno Mody yimɓe fof naftoto hen soɓe jiyani ɓe jewno ɗum almuɓe ke noon mbayi soɓe jooɗima dumunno ɓe jiyani kam ɓe jewnat kam ɗum tawi tam naati Fouta kala nanɗo ceerno Mody naati Fouta ma wat feere mi yetto hol banggue Fouta ceerno yano mi naati Mauritanie mi naati Toro mi yeehi Damka mi yeehi Bundu ceerno heewi kalis de machallah même leggal machallah e jippinta sowru ndu haɗuma fusde weero kam holon ndu sowru ndu koye émission jeeyatno sorno ode noon ɗo na mboɗa anda yimɓe fof jeeninoma ceerno Mody Aydara koɓe mbiyata ko l'incontournable kanko tan suusi ɗo haalde ko ganduɗa hay goto ittata kanko tan suusi rewde e hakkude te aɗani ceerno ko rewi ɗo ko noon no heewi ponnoɗen ko yewtude kadi no heewi kono ko daɗɗi men ko kadi ni heewi par ce que hunde kewat bomo waɗa noddude kam wiya ko ceerno Mody wi hen kono sa waɗi ko yimɓe heewɓe ni mbatma suivre wiya ɗo e Pindi TV kono ceerno sen kaali tan rapidement e jillu mo sehilma président de la république mo warno Fouta jillu o en général holko tongata hen weltade awo weltare mawne dañmi hen ɗum kadi holli o yejjitani Fuutankoɓe ala ceerno ɗum kam wawa wonde nda so yejjitinoɓe so welnoma wawa toon yaade o nurloto ministre yaha e wiyoɓe Fouta tampino holɓen so Fouta weltinoma kanko yahata toon pour waɗoyde ɗum ko ganduɗa yimɓe ɓe mbi ko campagne déguisé Khalil ta yimɓe jalti mbaɗi morceau ji boɗeji Fouta tampi sa an jaaɗo Fouta boom aɗa andi Fouta tampi ay neɗɗo kala ko jiɗɗa yiide ɗum jiita an morceau ji boɗeji jinnoɗon yiide ɓen jiiɗon wawi yaltuɓe kadi no wulla no belti ɓen nata yiyaniɓe ɓen woni ko mbiyatnoɗa boyude 3000 ala boyde 3000 haɓɓi morceau anani boyude 3000 ɓe ngala tottudeɓe 3000 min aɗan ko mbaɗanmi conseil makki jillo mi weltima hen yo ƴeew kadi kala ko manque Fouta ndax o yeehi to yimɓe kalniɓe caɗele Fouta ala an kay hay an aɗa andi ko manque Fouta an a haali a yeehi Damga a yeehi Mauritanie a yeehi Toro a yeehi Bundu taliƴi yo wat yo yawno yo taliƴi peew guureji ganduɗa ngala hôpital yo hôpital uji daro toon courant yo nannu ɗum e village uji gandanɗa kala mi yeehi ɗo village solaire aji ɓe kuɓat te ɗum foti nattude e nder Sénégal wona anwi Fouta tampani non won guureji ganduɗa hay solaire gara te koye pays Afrique aji wona Sénégal ko gonga walla na gom fof wawa timmude way mi haalnan ɗo hande yettere Allah sa yeehi guureji sappo goto tan tawta wala courant jeenayyi ɗi fa tawno waɗi courant gonga walla na gom joni noon wadde an en manière générale dal tourné o a weltima hen tourné o mi weltima hen jillu mo waɗi Fouta o mi weltima hen no hakkille makko arde Fouta ni ha yeehi Fouta waɗoyde jillu yo ƴeew kala ko manque Fouta yo waɗoy ɗum toon guure ɗe o yeehi ɗe foof e Fouta no wayi hewde par ce que balɗe tati walla balɗe nayyi omo woni Fouta hol tan wuuro mo ari beltiɗa Bosiyaɓe oɗa anduno ala oɗa anduno ko Bosiyaɓe mbiyata Bosiyaɓe beltimi aɗan ko tawi mi beltimi Bosiyaɓe ndax wonko nannomi toon nanmi ndesan makki koko ari Bosiyaɓe wedda kaaƴ kañum e almudam Daouda Dia affaire o mettimi
ƴewmi image uji ndeka ko faux information intox dal ko intox way jiiɗo on terto anda toon hayre ummaki toon kalden gonga eyyi gonga diga hanti kaali wajuma haɓɓi keeci mum tan doga dawd mbimi patron yi patron mum mbimi patron hande yi patron mum patron haɓɓi keeci tan no doga langue o ndeke dawdo meeɗi wadde apprenti tawi noon nanguiri oto oto makisal mbima o mata meeɗi gollade apprenti allahu akbar way ko noon yoɓe tinno e fuutankoɓe dawoɗo kadi boosiyana beltima e makko kalɗon mo haala ko hen o woni aɗa min hen paame makko so andi haasidaɓe ne goppani yo hoto woppu no waɗi haasidaji wadde accéléré la cadence tan kala ko manqui fewnu zone uji yoɓe dañ ligguey ñannen kam o ƴettiɗo zone uji heewi zone uji yoɓe dañ ligguey non sen kaali kadi mbiyen koye télé makko gonne eɗen kaala mi haalti wiiɓe Sen TV wiye Bougane RTS wiye Racine Tall 2S wiye Elhadj Ndiaye Walfadjri wiye Cheikh Niass enen sen mbi Daouda tan ɓe mbiye pourquoi ala koye jillu Macky Sall o gonɗen te kankoye ko hen o jeeya gasi sa wi bosiyaɓe il faut guinna inde makko da kanko woni maire o maire Horka Diaré kanko woni maire Horka Diaré premiére caissiére assemblée nationale mi wawa haalde politique te mi haalani inde makko apprenti Macky Sall ñande hen sa yi noon nanguiri auto Macky Sall mbimi o meeɗi gollade apprenti de non ceerno Mody l'incontournable mi wino moon son gari tan so ari tan moon gandu waaji o ari nan noon ceerno ñenen kadi en jii Wourossogui sehil ma Wally Seck yeehi toon ko yeehi toon ko o waɗnama jaɓɓogal ngal ganduɗa presque ko président tan hewno yiyede no waɗire noon o yaltino hoore makko yimɓe fuutankoɓe foof gaari concert o heewi yimɓe mais ko jammumi hen seeɗa elle manam so koɗo ari no jaɓɓirte par rapport e artiste mo ganduɗa ko pullo walla koye enen jeeya jaɓɓirako noon ko waɗi on ɗon eyyi Kalidou gargol Wally Wourossogui ko weltare aɗa andi yimɓe tedduɓe woni fuutankoɓe ko kalɗa ko noon ko gonga dakko wiyete ko saɗa foɓɓano bamum neɗɗo no ama foɓɓan bamma am sa dañi haadema tottu bamum jambour tottu bamma gonga wolana gonga hande ɓe teddini Wally machallah ɓe mbaɗi cortège ɗum noon enen fof ɓe beltima hen saabu Wally ko ɓiɗɗo Sénégal te neɗɗo wawa haalde Sénégal yaltina hen Fouta a faami kanko kadi hakkille mo jogui o wi wannimo oɗo ya jillu Fouta yaha Wourossogui ɗum noon ko weltare mawɗo e enen fulɓe par ce que o welanomo so noddama to no salo yaade wawa yeehi o waɗi ha feewi kamɓe fuutankoɓe woni Wally woni goɗɗo e goɗɗo hay Simon Sène sono ara Fouta yoɓe mbaɗan mo ni eyyi kono kadi kamɓene aɗa andi neɗɗo ko bandiraɓe ma goni doole ma eyyi hande kadi janggo e jaam mbaɗo advise eyyi peut être omo foti arde Wourossogui so ari Wourossogui ça se mérite il mérite que yimɓe foof kadi jalta jaɓɓomo teddinamo Salif Sarr exemple Salif Sarr mboɗo salmina Hamdou de passage exemple hande so foti arde toon yo yimɓe foof jaltu jaɓɓomo teddinamo MC Mody kala tan mo ganduɗa ka Salif Tassor manam noɓe mbaɗi ceerno Mody wala goto ganduɗo ko arata kaalo ko yiwata so ene yiiɗa yetta jaɓɓe hoto yewne mi a yewam ka jiɗɗo sa yeehi andene Fouta jaltina hoore ma e oto mata forto juuɗe kal ɗum no yeeɗi ceerno a yettahi toon ɗum no yeeɗi liggo ha ɓooya a yettahi toon eyyi inchallah yo Allah yettinam toon eyyi amin yoɓe mballu nanonkoɓe men dal ɓe dokkaɓe doole par ce que hande ɗo to Wally Seck yetti advice ne wawi ɗon yettade Salif Sarr ne wawi ɗon yettade pourquoi pas no wawi wonde kono ceerno on gonɗum kadi ko jinnomi kaalen aɗen nane mi wima ko poɗɗen haalde ko minema ni heewi ha haalata ko ñanden kadi wonko kewi ɗo caggal ma en jaltata e Wally Seck programme mo waɗi ɗo grand théâtre en jii amoɓe makko ɗiɗo ɓooyi bo mais il faut an garta hen par ce que yimɓe commentaire ma padata hen ɓe jagga hen par ce que koɓe urnonirɓe e dow scène eɓe gamanno ha joni ha ɓooyi ɓe urnoniri te ko gorko e gorko addi ɗo polémique mawɗo ha eɓe poti waɗede jugé ɗo e balde peut être sah maɓe coke ko wiyete 6 mois holko mbiɗa hen eyyi Kalidou ko up to softo aɗan ko tawi mbiman ko up to softo ay neɗɗo sa yi ha yimɓe mbattima darde yimɓe no ñembema gorko moƴƴi Kalidou aɗa andi gorko e gorko daroy dow scène no mbaɗa buusa buus no soofi mbaɗi ko coofi yoɗani ay gorko gamowo yoɗani sako gorko waɗa buusa buus ay Kalidou wonko ganduɗa beus jarani ɗum hande ɓen waɗoɓe ɗum ɗo yooɓe miijo sukaɓe mabɓe Wally ko sehil ma kono hattama haalde mi haala gonga ay neɗɗo saɗa waɗa hunde an pour Kalidou yo ande yo Kalidou hande yo inde Kalidou binde journaliste nanga yo Kalidou miijo sukaɓe makko
hande bi Khalid yalta wiya bamma ɓuucodirata no ala ceerno wat exemple exemple tottire kala bi ceerno moori kadi ni wawi yaltude wiye kañum ɓuutodiri kañum ɓuutodirata ɗum da e neɗɗo kala kada waɗa miijo ɓesgu ma miijo koreji ma kalis jarani hay dara anani bos jarani hay dara te tawi kalis ɓe keeɓi matani hay dara a jogui auto ma sa ala probléme dépense a yettata al vraiment a yettata al hande nen no ñalla yekkiti sago ciment dene journée 3000 an rejiguin goto daña 500000 a yettata al mbiɗa rejiguin goto daña 500000 ko jari hen ɓuucodirde haydara fof ma feewi mi wawi hen woɗɗum noon la dossier o nene juuɗe justice wat ligguey makko anda o pays de l'islam gonɗen ɓe jaafe walla ɓe Khalid minne sinno komin ñawanno mam fawɓe kuugal ndax yooɗani hande sa yaafima ɗum janggo goɗɗo waɗa janggo goɗɗo waɗa nanɗo na ceerno men ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalowo iwata ceerno gonɗude actualité mi wino moon so ari tan ganduɗo ari nanɗon ceerno jalten e actualité garen e namnal won nelduɗo ɗo namnal makko o woni ko France mi yiiɗa haalde inde makko o wi kamɓe certaine wona hen wonɓe France surtout yummiraɓe walla ɓe ganduɗa koɓe mawniraɓe rewɓe eɓe jogui toon probléme kamɓe e ɓiɓɓe mabɓe worɓe ko question noon wadde sensible mais ko an wino kam kala ko ari yomi namno voilà o wi kamɓe souvent kamɓe rewɓe France naɓe soɓe certe joom galle mabɓe walla joom galle mabɓe sankima pour ɓe dañta gorko weeɓata par ce que sukaɓe mabɓe worɓe jiɗata goɗɗo resta yummaɓe te debbo wonto tolnoto kadi yiɗa resede te tawat ɓinguel ma gorel kadi mawni yiɗata wiyede nenam ƴamama walla nen kamɓe ɗum waɗat besoin ɗum tawi won heewɓe wonɓe toon hanti donkama restede te ko sukaɓe mabɓe worɓe caabi ɗum o wi noon yomi wallumo saabi Allah mi namnonoma ɗum eyyi Khalil ayi avant tout d' abord sukaɓe ɓe gandu gona tubakoɓe ken sénégalais ken africain uji tenere jogui réalité ri wiyeteɗe réalité anani hande Khalid neɗɗo sa wonde joom galle ma ha sankima a jooɗima lebbi 4 e balɗe sappo sa welama yarete ko tawi mbira yumma resta mais kadi ceerno ni ɗeɓi hersinade comme min exemple quoi âge mo joguimi o wiye neɗɗo cukalel te souvent kadi ko sukaɓe ƴamata ɓe aɗa il faut kadi haale eyyi Khalid joni an no âge mo poɗɗa ni daña debbo ma sanko a fota res a restata mate ko tawi aɗa res wonko tinta e ɓandu ma ko ɗum yumma tinnata e ɓandu makko ceerno non yo gonga yo haale anani wona meuble yumma wona meuble hande yumma jaɓa resede ɓuuri ƴetta sagata nanna ɗum e galle makko no fiija walla yaha weekend e sagata goɗɗo yaha weekend e sagata goɗɗo taw ko guiƴe ɗum ɓuuri bonde hande on resambo wasa dañde bakkat ɗum ɓuuri an pourquoi mbiya bamma so maayi walla bamma yumma serama yumma restaki te yumma wona innama aade kala ko innama aade no tina e ɓandu mum ombo tina ɗum e ɓandu makko a haddata haala ka sen non haala kam direct rek yo laaɓ an ƴewru ɗum e hoorema an kaɗo yumma reseɗo hande sa resino debbo ma maayi a resat te an aɗa yiiɗi reste aɗa yiiɗi reste eyyi te waɗa saaha jiiɗa resde cukalel ngel ganduɗa hay jinnaɓe ma kaali sukaɓe gondi ko rewde an hiire pooɗa joom suudu ma naata nder suudu gudda mbiya ya leloy kalden gon ɗum woni ɗon a haddata haala ka sen non ɗum woni ɗon ko gogo ko tawi yam restaki tawa yaama ko cukalel tokosel yumma cukalel tokosel 40 ans dañanta hay 50 ans jiiɗamo bonnande aduna makko an gona cukalel tokosel nden hakke so yanima bomo a yiita ɗum so hiiri gudda suudu mbiya yumma leloytako yo gonga haale wayi yoɓe goppa yummiraɓe mabɓe ndefe eyyi kono ceerno manam est ce que kadi ni yooɗi exemple est ce que kadi yummiraɓe souvent koye ƴamal ngal haala ka fuɗɗoto quoi par ce que ƴamtowo nene ma tawde ko cukalel wonata e genre est ce que kadi yummiraɓe soɓe ƴeewa kadi goɗɗo ƴamoɓe wonta mawɗo quoi Khalid te kadi hewɓe jafora heewɓe kadi wawi no ceerno Mody en garata ko pour ñamde kalis yumum sukaɓe quoi ɗum tawi sukaɓe ni calo tawat ko babiraguel mayguel tan o resa mbaɗon ceerno Mody ala haydara ara ɗon dawata hirnata ko hakkude soleil e café e yebde tel eyyi anna kadi ɗum kadi ceerno wawi hande on mbaɗo soleil ko journal café wasa res yumma no toya ɗum ɓuura bonde eyyi go aɗen neɗɗo Khalid wonto tolnoto ko yidde yumma ƴeewata yumma yiiɗi
te dewle mawɓe on haaju cukalel ala hen dewgal mawɗo haaju cukalel ala hen kanta cukalel yumma yiili ko cukalel tofsel naggam sangam nelaɗo ɓuuri men fouf te joom suudu makko heccuno ɗum gonga wallana gonga ɗum noon harmani an lijjit probléme ma te kaali cukalel so yiiɗi wadde barke yo toppito jinnaɗo ma toppita jinnade ma noon wona addande ɗum kalis a tottamo yo ñam yo yar rew ɗum e bonheur makko ko gandanɗa ko waɗa ko harmani wallumo hen par ce que ɗon aɗa wawi leptude jinnaɗo ma omo wawi yiide goɗɗo o yiida caloɗa o woppa sababune ma taw so lelima jamma ɓerde makko wela ɓerde makko welta e ma ɗum noon kala ko ɗaɓɓuɗa Allah rokkatama walla laaɓam hande sam wonde sowɗo resi so kaalir resi kam mbaɗa wawi harmodire e sukabam joni waɗa finalement kanko e kaalir ɓe ndesodirta o watta tawede kaalir appartement makko hakkeɗe aɗa jogui hen part jippo seeɗa moteur o fuɗɗima wulde nan ɗon ceerno mi woppuma tan mbaɗa soufflé mi salmini hen ɓe ganduɗa kamɓe koɓe yeɓoɓe émission gandal ceerno Mody ko mbiyata ko fidèle téléspectateur émission gandal ceerno Mody sehilma ceerno Sérif Mouhtar Ba ibnu ceerno Tidiane Ba Madina Gounass sehilma ceerno ma omo salminma no fewi mboɗa anima en gartu hen kono Ibrahima Barka Ba Bordeaux kankone ko sehilma ko almuɗo ma tawɓe mbiɗa kamɓe fof koɓe almuɓe ma kono Ibrahima Nia gorko mo Cempeng en jewnimo no fewi la puissance Peul o salminama Eva Ndiaye o salminama kono ceerno mama Yumma Aissa Ba Philadelphie o wi ma wor ko waɗatma inchallah kanko haalino inchallah mama Yumma Aissa Ba min kay so waɗani sam jottima ɗo émission mi wiyomi mi yaani non non o salminima no fewi ha Oumou Aissa Soumaré Bruxelles o salminama en calmini Coumba Sall joom suudu Seydou Ndiaye sehilma toon to Bruxelles Seydou Boy Beuse minen ɗum Boy Beuse Seydou Ndiaye sehilma Djibi Oldou Ba Jula Kawel o salminama nan ɗon Houley Ba Cincinnati ceerno Amadou Louti Ba e ceerno Cheikh ɓe poɗɗen hen salminde ceerno ni kewi par ce que ko yeɓoɓe tan ɓe ganduɗa ko fidèle auditeur gandal ceerno Mody ceerno tawi won mo jiɗɗa hen salminde il faut ɓe calmine a faami ko weltare aɗa neɗo aɗa waɗa hunde yimɓe belto hen ko yettere Allah anani Kalidou mi salmini Takko Guidji Leye borom la Havre kendu mom hay goto wona kañum minen nin ɗum colonel Guidji Leye anani Salamata Koddo Nene o salminama Rougui Guidji Leye tous les familles Guidji Leye ceerno Mody salmini moon yettoode nde noon yoɓe change ɗum Guidji Leye de yo mbattudem nan ɗon kamɓe fof ɓe calminama mama Leldo Sy neno Leldo Sy a salminama yo Allah waɗema jamma ceerno wonko jinnomi kaalen ko waɗi sensible mbaɗan ko an tan suusi hen haalde ko woni komi mbiyata les faux marabout aɗa andi joni a yiyat mbaɗo no ceerno Mody tan rema ha tampa affaire o wasa welde o ƴetta alwol makko e affaire aji makko ara ɗo lo suudu o wi joni ko ceerno won wawɓe noon ɓe ganduɗa kamɓe komi jogui ko holaɓe ceer soɓe ƴewnima ko gonga soɓe lootima ma yi kala koɓe mbaɗanma a yiyat kono won nattuɓe hen ɓe ganduɗa ceernagal tahani ɓe ummade ko affaire triangal tahi ɓe ummade ko minen kaali par ce que min woni almudo ceerno Mody te wonɓe caggal leydi surtout France naaɓe e Amérique naaɓe koɓe looriɓe hen a yiyat neɗɗo waɗa publicité mum gonɗo France nodda ɗum nelda ɗum kalis kewɗo wiya yo ƴeewon ɗum funta ɗum wasa yiide haydara ceerno ɗum holko mbiyata hen Kalidou ay wonɓe ganduɗa ko feñat manam kala to jaaɗa liggey mo jaaɗa no waɗi feñat dak Kalidou a wonta Fouta walla gona lakara ladde ñanga ha mbawa cimo ɗiɗi fatiha ulwallaw daña fate ulwallaw Kalidou ngaraɗo tawaɗo ɓurɗomo woddude alluwal no gollo an daña cimo ɗiɗi ngara cooda rocci ko sukaɓe mbaɗa koye toni guja e toni ma ha toni ma wojje pour yimɓe cikka ko course o wanma ni cooda akañe ma aɗa ɓuftoro saabu carotte jaaha Thiaro cooda course mo gandanɗa ujunere ceeɗe aɗa funta yimɓe jiiɗomo ƴeewa kadi ganilaji ma moƴƴi jasner uji cikka ma nafe ay Kalidou ay ɓe bonɓe bonni moƴƴuɓe joni hay goto hoolaki ceerno ɗum tawi bonɓe ɓe kadi bonnini moƴƴuɓe wawɓe ɓe par ce que kamɓe fof ɓe mbadde ɓe mbiya sernaɓe ɓe kay ko funtoɓe yimɓe te Allah no andi wonɓe gandanɗa machallah koɓe jogui ko ni laaɓi no laaɓi soɓe mannima yiyat force anani yoɓe jaaɓe liggoyo Kalidou mbaala gandal ya liggoyo Kalidou gorko wonta feñat yo ya liggoyo maçon mine bar no mus journée 3000 hana ɓen ɓuurma wonde dima wallahi nan ɗon ceerno kono kadi mboɗo salmina hen
won jogiiɓe joom booyji ɗi ngannduɗaa a wirtotaɓe eɓe mbaɗa siras e mbima siras e fulɓe liggotoɓe UCG fittoɓe beddaji ɗi wallahi ceerno ɓen mboro salmina ɓe no feewi te alluwal maɓɓe no woɗɗi so belnoma ɓe ɓorno tekke mawɗe min jaha mbiye commissaire naɓe wawi warñede mabɓe ñamat non ɗon walnede mabɓe ñamata mbaɗan ko hedde temps o natti heewde ɗum tawi mboɗo woda rapidement an aɗo faama wonko wonko jinnoma namnade tan ceerno seeɗa ceerno ko tawi joni affaire jamfa heewi a haaldata neɗɗo o wima kaari koko jamfi kam walla kalda e neɗɗo o wima kaarde wonko min kalduno o waɗani walla an e hoorema ɓaɗiɗoma walla sehinma walla joom suudu manam dal joni affaire o jamfa neɗɗo hersani hen ay Khalid joni yimɓe mbat jamfa wona haydara te min kala jamfotoɗo min ceeru mon min kam nanguirmami ko keefeero ala ceerno kala jamfotoɗo min ceeru mon nanguirmami ko keefeero Khalid hande en aɗodirat hunde hiya ha nder Khalid jamfoɗa no heewi a faami sango nder refeere way kam warde wallahi ndeysaan hande aɗa yiilo place mi walluma Khalid ha naata e place o jamfoɗa kam gon walla na gon hande mi resma ya ha nder caɗele keɓa kam jamfoɗa kam goppa kam walla mi resa debbo ya ha nder caɗele heɓa ɗum mi jamfo ɗum te ko ɓuuri musde kolaɗa neɗɗo ha paare jamfoma walla jogoɗa e neɗɗo yakar jamfoma Khalid ɗum noon hay keefeero semoro ma kala jamfototo keefeero ɗum en mbattata hen plateau spécial ko hedde minute aji ko natti heewde te mboɗo yitno kaalen e Dakar Madina Gounass oɗo jawtuɗo mo ganduɗa a arano hen a yahano hen kono ceerno ganda kam Madina Gounass Dakar yimɓe yiɗɓemo toon an ɓuuri toon dañde buzz Macky Sall par ce que min mi yehino mi yii ko woni toon ma dañ duwaw ma dañ kalis ma teddine kono kam koɓe namni kam ceerno Mody ɓe namnaka kam ɗum hay Daouda eyyi Khalid Macky Sall e Daoud ko ɓe ɓuuri kam ko kay mbaɗani ko ɓe ɓuuri kam ko an aɗa andi min mbaɗani wawi buzz foot so Dakar somi jeeyi caggal men ɓe jaare ɓe ndewat caggalam ɓe ndewat wi ceerno Mody keɓe nanat anani yettere Allah Khalid a yeehi wuuro manggo Khalid a yeehi Dakar Dakar kala jaaɗo toon haade Dakar artoɗa ɓeydoto ƴewtindo hoorema sa ɓeydaki wiyam ceerno Mody mi ɓeydaki ceerno Sérif wi kam oto men ma ar kala ko haali ko gonga ɗum kam kanko wino neɗɗo moƴƴo nda aɗa andi holon woni bamma ceerno Tidiane ceerno Tidiane en Khalid ɓen noon ko Allah suɓoto suka mabɓe tottaɓe dañenne mi dañi ko weeli ceerno mi salmini ceerno Ɗeybou Ba ceerno Ɗeybou kanko nawi kam ha caggal ceerno e caggal Macky Sall ñande hen Macky Sall juuli ko caggalam ayde derrière de Khalid derrière de Khalid c'est parce que so jottimo toon derrière Macky Sall wonatma kanko noon woni président ma way won to jotto ɗon derrière de Khalid wonko kewi hen kadi mais ceerno taske ki nane ara julde taske a ala taw jawdi mi ala taw jawdi soɓe jiiɗi ɓe mbiya en mbaɗa dóor noon men dañ jawdi noon nan ɗon won accident kewɗo toon woodi sankiɓe hen yo Allah yurmeɓe yaafo kono aran ko weeli hen neɗɗo goto noddi kam wi an mo liggottoɗa télé mon o minen won accident bonɗo e lawol he elle ko on sanki hen par ce que aɗa adde Abou Mamadou Sy ko ɗo wonno yimɓe heeɓe noon ndeɓe nani accident o won cankiɗo hen ɓe cikkanno ko ceerno Mody wallahi ñande Khalid aɗani ko an sikki ko ceerno Mody wallahi ceerno wona min sikki heewɓe koɓe sikkanno ko ceerno Mody sanki e cortège présidentiel par ce que ɓe mbi ko sehil Khalid goto mo wondede Pindi TV ni sanki e accident he yimɓe heeɓe noon hakkillaji mabɓe arema Khalid an Pindi TV ɗo min tan wonɗo sehil ma Abou Diop ko sehil ma ko tawi hakkille ma yahani Abou Diop te o yehino Dakar Ndeye Fatou Massaly ko sehil ma ko tawi hakkille ma yahani Ndeye Fatou Massaly ceerno aɗa andi sankade accident cortège présidentiel a dañat kalis jam to ñamoyen mi on kalis sankade cortège Macky Sall to ñamoyen mi on kalis mate ko lakar ñamoyen mi kalis maɗe uddu an ko tawi an kalis kala bonede kala so ƴetta tan joofa kam ɗum ko welma hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓonno mi wanno démissionné min mi yahano foot démissionné mbanno piindi désormais mi waɗat démissionné ko woni Abou Diop nan ɗo yo waɗ accident technicien uji e kam foeɓe ni ko tawi miijaki ɓe accident o joni min ceerno mon mbawɗa miijade accident en calminama on beltano wattetanoma helɗo ɓeero ha ñande wonde inchallah do e Pindi TV so Allahu lamɗo ceerno fota émission o gasa mi faɗani ala très prochainement so Allahu lamɗo o jaaɓi gandal ceerno Mody ɗo e Pindi TV on jarama